nami haalirani on noon naane e video arana min newi en gawti piiji men yo fof en haballo ni ɗum ɗo min bogike fof e mawol men acci fof hande so yehi kamiseji o yiya on o yahi ɗumaji fureji mawɓe men ɓaleɓe wonnoɓe ɓaleɓe yo heɓu ɗi duuɓi guɗuji jeɗɗi ko fanɗi o ɓawɗi ɗiɗuji jeɗɗi enen ɗin fureji ɗen ɗum hino waali arro no yiide ɗum ɗon fi andugol ko hono woni aduna joni yimɓe ɓe enen yimude ɗon gonde makko nulaɓe ɓe jetta e tappo jetta e Moïse kasi fo ɓe ƴettey Isa ka portoɓe ƴettey Mouhammadou ka arabuɓe ɓeɗo fof fureji ɓe ala seedeɓe ala ɗum haƴɓe puɗɗere seede ala sina konko windi e ɓen defte maɓɓe eɓe livreji maɓɓe haƴɓe puɗɗere ala ko holli seede wondema ɓe woodino ma ɓeɗo woni seede mum ala sa yalti e nder windi ko ɗo waɗi ko ɗum windi ko a yiyata seede mum haƴƴeno enen noon seedeji min fof inoyo kono ko mari seede kon bizarrement ko mari seede kon enen ɗum ɗon en hoolaki ɗum ɗon koko ala seede kon enen ko ɗum ɗon hoolide inno ɓe mbiyani ka islam par exemple innen tawhid innen ashhadu an la ilaha illallah wondema reweteɗo ala wona allah e Mouhammadou ko nuraɗo makko haalen ɗum ɗon joni min enen ko ɗum woni mi seeditike min inna mi seeditike wondema reweteɗo ala ko wona allah e Mouhammadou ko nuraɗo makko a andama Mouhammadou ha hande a yiyal Mouhammadou ha hande a fottali yiiɗo Mouhammadou ha hande a nanali peut-être ko a haalana ɗum ala seede an inna ko a seede ɗum ɗon kono fureji min wondi ɗin ka piiji min wondi ɗin ko égyptien ɓen acci mawɓe min acci pyramide ɗuma ko woni ko kamiseji fof e defteɗe ɓe acci fof ɗum ɗon fof mi yinniwani goto min yarata to ndaara ɓe yinni wondema ɗum ko firawna wondema ɗum ko diable ɗum ko cheytan ɓe pottinima ɗum fiyata dakkuɗiye en ala ndarɗo fof eɗen acciti ɗum ɗon joni hara eɗen fuɗɗade no minniri on noon joni sen anday sen ndaray si tawi pular e arabu si tawi ko gotum e quartarten taw ko hollugol inde pular e inde hébreu e arabe donc koko nani ton hébreu e arabe fof e haalaji portoɓe ɓe fof en général Asie fof e Europe fof worke ono ko fi ɗum haalaji ɗin Amérique ko européen ji donc haalaji ɗin Asie e haalaji ɗin Europe ɗin fof majji ko ka haala wiyeteka phénicien ɗi fof koyɗe ɗiɗo ɗi fof majji joni noon ko ka haala ɗo phénicien ko ka ɗum woni ka atti ka haala noon ko honto ka haala ɗiɗi ko honto ka haala ɗiɗi koye haala soudanais ka haala ka ɗiɗi koko wiyete phénicien ko transformation haala soudanais woni ko transformé woni haala phénicien ko honno ka haala phénicien woni ko woni yewɓe e nder leydi Égypte hiɓe wawi wiide pourcentage molanaɗo ɓe wawino wonde fulɓe ko fi gonɗum hari no ko gaynakoɓe ko mbo andira gaynako hari fe nder ɗuma ko fulɓe ɓe donc ɓe wawi wiide ko ɓen fulɓe woni ko yehi taƴiti jotti donni maɓɓe piiji maɓɓe ɓe yawti ndiyam man ɓe yehi Mboya Sengo transformation haala kam phénicien non ko phénicien on donc on andi ɗo ko soudanais ko haala soudanais wonninde na pular tam donc joni noon ko kam haala ɓe woni ko transformé woni phénicien non ko phénicien on donni haala ji date ko phénicien on transformé wonti haalaji tati directement ɗin ɗon haalaji ko kanji ɗi immoɗu sa e goto ɗum no wawa o hande no woodi pullo Burkina no woodi pullo Guinée Conakry no woodi pullo Sénégal siɓe yewtuɓe mo ɓe haray no mari façon ji mum ɗin haray no serti no woodi ko mendi kono haray hino serti
ko wada min ɗum ɗon enen ko ɓa en janga haala min kan jangaka alaka jangede si haala kan min ɗino jangede arayno no waywa arabon kadi piijo buy ino sertuto kono ɓa hiɓe jangude haala kan ɓe ƴetta huuɗo wotere ɓennama hino mari arabu ɓennama arabu e très riche ko haala wonka très riche ɓe fiyani ɓennama ƴetta konngol gotol tawngol konngol gotol mo goto tawino mar définition ji wulore ma définition ji ala définition ji wulore ko haala kan wona haalede nokkede boy différent mais min ɓe ƴetti ɗum fof ɓe waɗe dictionnaire goto ɓe hawɗumde ɗi fof awene kadi ko ɗum ɗon mankine ɓe fiyani no woodi pullo boɗɗini no woodi pullo guine no woodi pullo guine bisaw cameroun nigéria no woodi pullo ɗum ɗon fof yonno sa ƴetti ɗin ɗo fof a hawtodiri oɗo no yinna ɗum ɗo koko oɗo nina kaka oɗa nina kiki oɗa nina kuku kono tawa fof ɗum ɗo fof ko wuuro wotere nder wi'i kono ko dow e leydi mum ɗoni noon si ɗum waɗanama dictionnaire ɗum ɗo fof hawtinirde ɓeynanano innayon noon hannde kadi ɗum ɗon wonayde ɗon arawede ɓawmin ɓe innaya koko kaka kiki e kuku ɗum ɗo fof ko wuuro wotere no kono o yii fof ko différent ko noon ko nikkoya